الله كتول ما عند يوتا دو في بيدو صحابي بيدو ما هم بيجي دي حالا دي وادة موچه نون سيدا واتة لون هونو آدا من هون هنا فولو ومون نون كو يوتا دو كو يويتي يبولو aranun sahibi biddo de andino dina gawirino aden nay innamu inde jullo dum hirsa dammol foti ko balil foti ko sinama dammol fono nati do so njandi seda jonte didi tati sidawamu teddinde teddinamo madu yi ango dina sunningol konan di gorko so njan di seda malum teddina doko dina me ko sunna sunna nabi ibrahim o se jobi dubi jeddi jannamo ekitamo kondum julugol wotinamo dum non en andi ecole fu do don wona menen ko dubi jeddi men natire ecole han jeddi jeego otigino yawiro halir awa jonno e hore gido ko wattoto ko biddo ma on dengal mangal dengal ko halata ko ino kani darta tawa e galle tawata ko hala jana nabi be yawte ino kani der be ngure biddo ma on hala mo dengal makko ngal hala mo hala ma kan andimo mawbe mabbe andimo ko hombe woni mawbe ma ko hombooni an gorol makko deyol makko biddo ma andu dun non hollu biddo ma on ko yuda don on hayde wada erer janno enen fulbe ben dogingo yimbe ben futa simin non dogingo yimbe ben go futa wata wadu ko hakkile biddo ma on wonde asa ye futa bebe jakkete koni koni dum ko erer janno non jullo hi andudo qur'an mo allah wi e qul la yusibana illa ma kataballahu lana wonde hebata min jullo fibudo ko bernem wonde hebata min si wana ko Allah windan men ko ene on ko non hulata nyande ko ndo on hulata karmo ko ala no mocci to ramo ja fibbe makko ben ha hollu biddo ma on ko iwi do wouti mo futa de wadde reer njano don dogina biddo ma on a jabata ay wara ko ma dum don ko erer non ko faljere njano den jama watta hila enden tobere don hollumo ko jeya don andina mo makko ben andina mo ko homboni kanko wona hande sendari atay ko suka be seda be andi tarika fulbe be tarika fuddi do ti koli tengela ha 1500 futa no mari fulbe no mari tarika mo dubi temedde joyi e der lagine tarika mo dubi temedde joyi e der lagine dum non hande sa landi ke sukaabe ha konta andudo yewte sukaabe nun non sukaabe ngandina wona be hebede be jande tarika mabbe be anda nawbe luunobe be anda ko kambe fuddi de reference lamu democracy be anda almami be sappo e nay woni futa be anda koli tengela o lamino leydi hande ko yaata jowi hanjeego itilayine senegal gambi mauritani Mali non fop parti hari kolite ngelan lami ko pullono andine non sukabe ko markan ko min takka don yo goddo woddito hudugol yidum kongol mo jaabi do innugol mi halkete Allah wadiri mani yo rabbe woddito non gadi do hudetaake sala ko duwano da biddo maaw ta hudumo yennirgol biddo mu kongudi ni fop moja ha yennugol moja ay ko sa yenni bibbe ngo ko be nan yo yenno je ngo don be kitoto adeo tobe ko wattande yila adaji men din kadi wodi ado goto tawata ande inyinama ni on ada don lan tawti andi adaji men din e no wodi ko windi ko ko gandal no wodi ko sulul fiqhu be nay al'adatu muhakkamatun ma lam tukhalif ash-shari'a wande ada hino gollitire fannima lundaki dina islam ka jono sendari do wana nodi ada ko men
woda no do konando inyinam dun ko no wudere futu ala na langoy ko dengal kono mami ala ma yawti fijidi ma yawti wono ngada do mo hande sa kalkilimo atay on wadde certi gumo on parti don ko on wadde dewle ngala newde on parti don ina tawti minay 30% on parti don ina tawti bay fi wono si debbo ma gorko watti agude o jombay haran wodi ko duuti ma o jombe dar no wodi ko duuti wada problem e dewgal wono ngada don ko gonga bimbi tawta e wudere futu wadde don holle jamma ko non wawa wadede fi wono preserve gol reno gol juube ngado be jombede don be haylota ko don wala tapiji bondi ado be jombede kono shaada inyinama inama ko woni ko fuu makko no bondi non nayen en tumaro ngada bay min daari ay Asie central tirku bembe tombe wodi be nyandi ndiri e bawre ngada ko mabbe o dere futu non no fuu walido juube be tambito hore mabbe hara be jindali hande jombe wono ngada on yaltingol holla din non piji wirti wirta non mi tawta kono de way sansu den non wala secret kono radan existi on ande on non en yinama ko men kono marro ko mi yawta so yiton faldere faldita lam jabay salminama.